بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray no anndirɗen non e ley ngal o baab dambugal ko wiyetee al waqfu. Haray ɗen ka baabul hiba, fii dokkal ngal okkugol. Ko ñaawoore okkugol. Ko hombo sellata okkugol, ko hombo sellata okkegol, ko honɗum sellata okkugol. Si innama al hiba, ɓe wii ko tamlikul ayni bi aqdin ala ghayri iwadin fil haya. Wo ko jeyugol huunde. Hara wanaa goɗɗum yoɓitata on tigi a jeyaa nde. Anndi ashira, soodugol ngol, ko yaa jonnu mo mbuuɗi, o jonne huunde nden. Iwad no ton. Amma non si wonii ko wiyetee kon hiba, ko yaa jonnu on tigi hay fus o jontataama ma ɓaawo ɗum. Tamlikul ayni bi aqdin ala ghayri iwadin fil hayat. E nder ngurndan ɗan fow. Wa fii no ɗo khamsatu dawabit, dottanɗe jowi woni ko janngeten e dokkal, okkugol. Ad-dabitul awwalu, dottande aranere nden. Shurutuha sab'a, shartiiji timmayɗi ɗin si okkugol sella, ko ɗi jeeɗiɗi. Ɗi jeeɗiɗi ɗi timma tis, si waawaa ƴettude ko woni ka jiifa maa ko ngokkaa goɗɗo. Ɗum ɗon no holla goɗɗum ngoy. Si tawii hay ko marɗaa kon sa okkay, fii yaa okku yo sellu, ko bee jannga. Si naa ɗo haray sellata, haray waɗɗike ko yaa janngu nani. Ka, ko adii julɗo on alaa gollal ngal o du'aa waɗde si naa yo wontan mo dewal. Ko ɗum waɗi si ka deftere Seek Uthaymin, rahimahullahu ta'ala, ɓe winndi deftere njanɗunde seeɗa, ɓe winndi an-niyyatu at-taqarrubu ila Allahi ta'ala. Ko anniye woni ko ɓattorte Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe maaki wo a'malu ahlul ghafla ko aadat. Wa aadatu ahlul yaqaza ko ibadat. Ɓe wii wo dewe, yimɓe ɓe jaɓaali janngude ɓen, ɓe faamaa fii diina kan, welsindiiɓe ɓen. Dewe ko ɓe woni rewde kon fof ko aada. La yusabuna alay. Ɓe yoɓataake hoore mum, ko adii aada. Ko huunde nde watta, ñaamugol, yarugol, waalagol, foofugol, e siga ɗin ɗon piiji, ɗaanagol, ko aada. Hay si ɓe juulii hannden kay, julde maɓɓe nden ɓe yoɓataake. Fii honɗum? Sabu ko ɓe woni juulirde ko ɓay ɓe wowtii juulude, maa ɓe hersay wota yi'e ɓe juulaali. Naa fii Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe maaki non wo aadaaji non, jannguɓe faami ɓen kañum ko dewe. Ko adii kamɓe, hay ɓe yahi hurgoy, ɓe anndi ko koyngal on ngal naatirte. Iɓe anndi ko ɓe janngata si ɓe naata. Iɓe anndi neediiji wonɗi e mum ɗi. Si ɓe nafaade, ɓe anndi ko ngo naforte, ko honto ɓe nafoto, ko honɗum ɓe nafoto, ko fii honɗum ɓe nafanto. Wontanay ɓe dewal hannden kadi. Ani ko sabu janngugol ngol. Sabu janngugol ngol, si a janngii a alaa dewal perdiwal ka hoore leydi. Imagine ɗo okkugol. Si tawii a jannganaa fii mum, a okkay hara dagaaki no okkirɗaa non, heɓaa bakkaatu e kon ko okkuɗaa. Siɗa janngi seeɓa baraaji mum. Ko ɗum waɗi, haray yo julɓe ɓe rento dogugol janngugol. Ɓay miɗo anndi, alaa e nder ɗum jannguɗaa, janngaa no anndaa ko Nelaaɗo ɓuri moƴƴude e tagoore. Ka piiji ndan goɗɗo jannganta ɗum fii yo anndu. Fii yo anndu ko Nelaaɗo ɓuri moƴƴude, ɗum wanaa ko janngante. Fii yo annde beere no harmi, ɗum janngantaake. Fii yo annde Firawna ko banndi, ɗum janngantaake. Ɗum ɗo ko ko finaa tawa. Si tawii Nelaaɗo ɓurɓe moƴƴude ɓen, ɓe yeetaama ko bee ɓe jannga si ɓe rewa Allahu subhanahu wa taala. Enen ko honno gerdeten haa tawa en dogay ganndal? Haray moƴƴi? Moƴƴaali. Sartiiji fii yo okkugol sellu ko jeɗɗi. Aranun no an takuna, ko nde okkoowo laatto, min jaizi tabarru'i, hara ko dagotooɗo, bi maana nde kanko tigi o okka kanko kadi. Okkoowo, hay si goɗɗo okkii ma, anndi jaizi tabarru'i wi'ɗen ko tati. Ko albulugu, go'o. Ɗiɗi, al aql. Tati, al hurr. Yo neɗɗo taw ko hellifaaɗo, paykun tosokun. So on fottiɗaa ƴettii ɗo 20 000 okkii ma, si mawɓe makko nanngi ma, wi'ay ko a banndi. Ka, ko nawa ma okkude. Paykun tosokun nayi okkude. Si naara ko ɗimmo makkun kun okki ɗon, ɗe ara ko ko ñaamata kon, sellataa ka makko ba paykun okka ma jaɓaa, wona e banndiyaaɓe. Wano non feetuɗo, waawataa okkude mo hakkille mum ɗuyti. O alaa jaizu tabarru. Wano non kadi jiyaaɗo. O jeyaa goɗɗum, kanko taw, ɓee ɗoo fof ko jogitaaɓe jeyaaɓe. Ɓe waawa, ɓe alanaa tawoore maɓɓe huunde, parce que ko ɓe waɗaaɓe hajru e jawdi ndi ɓe mari. Ɓe waawataa ma okkude ɗum. Yo taw taw okkoowo ma on jeyaaka e ɓee ɗoo taw. Si ko goɗɗo e ɓee ɗoo okku ma, sellataa. En faami taw? Si ko goɗɗo e ɓee ɗoo okku ma, sellataa. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, "Rufi al qalam an thalathati." Karamal ngol ɓantanaama yimɓe tato, ani naim hatta yastayqiza, wa ani sabi hatta yahtalima, wa anil majnun hatta yaqil. Karambol ngol no ɓantanaa yimɓe tato. Ɗaaniiɗo haa o fini. Paykun haa kun hellifee e feetuɗo haa o hettaaka. Ɓee ɗoo waawataa okkude. Ɓee ɗoo ka innata jaizu tabarru, awi tasarruf fof, haray ko bee ɓee ɗoo ko ɗii ɗoo woni haɗay ɗiɗi. En faami? E no jeyaa e mum an yakuna al wahibu, nde okkoowo laatoto muhtaran, hara o suɓi okkugol ngol, gayra hazilin, na o waɗo sama kala e ko o okki ko. Waɗi non, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "La yahillu malu muslimin illa an tibi nafsi." Dagataa ko jaɓugol jawdi julɗo ɗimmo makko, si na haray mo welaa kon ko jonni. Si na haray mo welaa. Hazil ko goo, hara ko kanko suɓani hoore makko ni o okka. Ko min woni ƴettude okka. Na goɗɗo inni bee okka mo huunde kaari. Na o forsaaɗo, na kadi wi'ugol, "E mi okkii ma nani. E min ko e sama kala mi woni mi okkataa ma ɗum, hiɗa anndi." Na ɗum. Ko hara neɗɗo on so okkay ko e hoore conviction suɓaare makko, ko kanko bani mi okkude ma, na fijugol, na waɗugol sama kala e ko on ma okkude. Anndaa sen faamu. Ko yo taw neɗɗo on suɓani hoore mum. O annu no nokku goo ka yahete ne. Jooni ɗen faalaa okkude kaari. Mo bee men adda e 500 000. E min mi alaa ɗi. A adday ɗi maa ɗum mi yahata haajuuji maa ɗi. Ko no forsirton goɗɗo okkude? Hay sadaka enen en forsay woɓɓe yoytu. Awa mo bee men no lanndaa ɗo 100 000, si na ɗum sadaka on ka fii ka men. E min mi ɓattaaki. Sa addaali men yahata haajuuji maa ɗi. Sadaka kadi. Sadaka ko an tibi nafsi. On duwaaka jaɓude jawdi goɗɗo si na haray mo annii sooway. Ɗum no haray ƴettataake. So on forsu mo okki on sellataa few. Anndaa sen faami. Hara kan na yo fiju. E mi okkii ma ɗum ɗa nani. E mi aw may woni. Ɗum ɗon haray kontataake. Ko bee wona, hara ko soobee woni ko kanka suɓani hoore makko. No jeyaa mo an takuna al hibatu. Yo taw kon ko okketee ɗon, yo ɗum laato mimma yasihu al intifa'u biha, hara ko kon ko no dagotoo nafitorgol. Na beere, na sigareeti, hara na sigareeti. Anndi beere, si ko ɗum okkuɗaa goɗɗo, ko bakkaatu ma. Si ko cigarette okkuɗaa goɗɗo, ko bakkaatu marɗaa. Ko yo taw hara no dagoo taw kon ko okkuɗaa ɗon nafitorgol ɗum. Hara no dagi. Si dagaaki nafitorgol ɗum, haray ɗum ɗo waawataa sellude. No jeyaa e mum an yakuna al mawhubu lahu. Yo taw okkaaɗo on, mimman yasihu, ko on mo tata hino sella, tamlikuhu, jeyitugol ɗum. An noodi goɗɗo mo sellataa jeyugol. Wano si goɗɗo ko jiyaaɗo, ko maccuɗo goɗɗo. Si o jonnaama, ko jeyɗo mo o wi'ata diɗo. Jooni non fii yaa okku goɗɗo yo taw hara ko kanko tigi hendoto, kanko jeyi. Naa yaa okku mo goɗɗo goo jatta. Anndaa sen faamude goy. Yo taw hara hino sella ka o waawi jeytude. Si tawi waawataa, o waawataa jeyde huunde nden, si a jonnii mo tun, ko kaari mi mum, ko goɗɗo goo woni jaɓude, haray laa yasihu haada. No jeyaa e mum, an yaqbalaha, o jaɓira kon ko o okkaa, bima yadullu, kon ko tatay no tindina alayhi e dow mum urfan, urfu on. Si tawii woni ko anndaa kon, al urf, urfu des fois no wi'ee aada, mbowdi yimɓe ndi. No woodi woɓɓe, sa inni mi okkii ma, awa a jaaraama, mi jaɓi, mi weltori. Woɓɓe ko non ɓe faamiri. Woɓɓe ko sa inni mi okkii ma ɗum ɗo, o jaɓi ɗum. E nder ko anndaa ɗon ko haray o jaɓi. Maa ɗo ena waɗanan ɗa, haray o jaɓi. Ko kala e mum wiyaaka ko siiqa ko bewinna, awa mi nanii, mi jaɓi, mi weltori si wonaa dokkal ngal selli. Ko aada on anndi, enen si kaari waɗirii nii ɗum ɗo, hara o jaɓi. Si tawi min ni, awa on jaaraama. Anndi min naani mi jaɓi, min to awa on jaaraama. Ɗo holli mi jaɓi, urfu on no anndi ɗum ɗo ka. Ha? Si naa ɗum koy tan, no, ɗo moƴƴi. Hein? Si tawi kadi a jaɓi, a jaɓani hoore ma, ɗi ka jiifa yahi. Hara selli, si tawi urfu on no anndi ɗum ko dokkal. Tawi ni, waɗuɗaa awa. Ma halfinanan oɗa. Ɗum ɗo fof yadullu, yani, e no tindina wonde neɗɗo on jaɓi ko ka. Si woni a okki goɗɗo o jaɓaali, hara sellata. Ey, mi okki ma nde kaari, o ɗo moƴƴi. A, min miɗo okki mo goɗɗum, sellata. O jaɓaali. Ko bee o jaɓa. So o jaɓaali, haray dokkal ngal sellaali. En faami? Aywa. No jeyaa e mum an takuna, nde dokkal ngal laato munajjazan, hara ko ɗon e ɗon. Ɗon e ɗon. Ko yaa wi, eyi, mi okkii ma ɗum ɗo. O jaɓa. Kono mi okkii ma million 3. Konto jooni? No jooni gila yontere hannde mi adday ɗi. Ɗum ɗon ko fodoore wiyetee. Ɗon naa dokkal. Dokkal ko ɗon e ɗon. Parce que sa hawtidaani, ɗa no okkimmi 2 millions kadi woni. Woɓɓe addoyay ɗi. Hiɓe fodimmi 2 millions, kono ɓe okkaali lan. Ɓe fodimmi. Hiɓe waawi wiyoyde ɓe firti. En faami? En faami haa ɗo? Ko ɗii ɗoo ɗi waaloto, ɗi waaloto ɗi timma tis, si dokkal sella, no jeyaa e mum an takuna gayra muaqqatatin, yo taw hara wanaa ko waɗanaa waktu. Wiigol mi okkii ma ɗum ɗo haa ko arata. Hara sellaali. Hara ko luɓal wiyetee. Mi okkii ma ɗum ɗo haa tel, ko luɓal wiyetee, naa dokkal. Dokkal ko abadan. Alaa ko waɗante waktu. Si o yahi toon, min mi okkii ma haa saa'i kaari, haray ɗon sellaali. Naa dokkal. Ko mi okkii ma few. En faami? Ɗii ɗoo sella. En artay ɗo. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Noddine. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. On toon ɗen hannde. Ah, ok. Ngewti sahaabaajo ɗo. Julɗi jadayn. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aray ɓaawo en gaynde fii o sahaabaajo tedduɗo wi'eteeɗo Rabi'atu bun Ka'bin radiyallahu anhu. Aray hannde kadi ɗen e sahaabaajo moolanaaɗo tedduɗo hino wi'ee Dhul Bijadayni. Oo ɗoo ko Abdullahi Almuzaniyu o wi'ete. Oo ɗoo qissa makko on no holla en ta neɗɗo on heɓugol makko huunde no jokki wakkilanagol nde e yiɗugol nde. Neɗɗo kala ko o darani, kala ko waalanii mo ka ɓernde, o décidi o heɓay, ko ɓuri heewde kon o heɓay. Ko ɗum waɗi, si ɓe innay vouloir c'est pouvoir. Kala ko faalɗaa a waɗay. Si a yii goɗɗo no inna mi alaa waawde janngugol, min mi ronku yahugol janngugol, si mi janngii mi faamataa, ɓeydor ɗon kadi mi yiɗaa. Ko faalɗen kon fof ɗe waɗi. Oo ɗon non sahaabaajo ko paykun ni boobo yiyeten ɗoo. Oo paykun ɗoo, si o hollii en ɗoo no wayno, hollay en ko haɗi heɓen piiji ɗin ko anngal wakkilanagol. Hollay non neɗɗo no jokki ɗum wakkilanagol huunde e yiɗugol huunde nden, si huunde wonii e ɓernde maa a heɓay nde sa wakkili. Hollay en kadi teddungal ngal ka Islaam naa duuɓi ɗin lanndi, naa ngalu ngun lanndi. Hollay en ko jokki ɗum teddungal ngal ka Islaam, ko jogitagol Islaam. Hollay kadi ɓee darotooɓe wi'a menen ko haɗi men jannga men wakkiloo ko ɓeynguure nden ɗuuɗi. Ɓe hollay en kadi wonde ɓeynguure naa en charge fii mum. E oo qissa oo ɗoo sahaabaajo hollay en ɓeynguure naa anndi fii mum, ko Alla on anndi fof no gerta fii. Qissa sahaabaajo moolanaaɗo oo ɗoo kadi hollay en nafooreeji ɗuuɗuɗi. O wi'eteeɗo Dhul Bijadayni. Ko wi'ira Dhul Bijadayni, ko neɗɗo on alaano moyen, ko paykun boobo wonnoo, tawi ko gude ɗiɗi o haddi, o haddi nde ga, o haddi nde ɗo ɗo, ɓenni jon gude ɗen ɗiɗi, ko ɗum o innitira. Ɗo alaa conci few. En ko fanɗi o valise no waali, aray ɗen inna. Anndi si ɗa ɓitti a waawataa janngude faama, ko ɗum ɓittuɗen. Ay neɗɗo ɗo ɗo, wallahi, o boobo, ko gude ɗiɗi pet o mari conci fof. O ɓoorano conci fof, fii mo inni o naata Islaam, o inni gasi. Ɓoore, bappa makko jaɓi fof. O heddode Islaam, o inni ɗen gude ɗon ɗiɗi ko ɗen o heddori. Ñande o feƴƴinno, himo surreede ko Nelaaɗo tigi jippii surrugol mo. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, o wi'i, "Wallahi, mi yelino hara ko min maayunoo ɗoo, tellement ko mi Nelaaɗo no yurmaa o paykun ko surrata." En ara yiigo ko hawni e oo ɗoo. Hein? Yi'en kadi wakkilaare makko fii o. Ɓe inni, "Laqad nadati dunya dhal bijadayni." Wo ko haqiiqa aduna nodduno Dhul Bijadayni. Aduna on noddi mo. Fa asamma udhunayhi, o faaɗini noppi makko ɗin. An sama'i aswatiha, ga e nanugol hito ko aduna wowlata ko. Wa aqbala, o fewtitani alal akhirati, laakara. Yatlubuha, mo ɗaɓɓita laakara, min kulli sabil, e kala laawol ka laakara e. Nde ɗo ardinande yoni faamugol o. Wo aduna on noddi mo, anndi si innaama aduna noddi goɗɗo, bi maana ko sabuuji ka heɓira jawdi, ka jawdi aduna udditorana ma heɓi. O ko neanooɗo junngo, patron jo marɗo jawdi ni. Wo aduna noddi mo yo nooto ɗum, O waɗi hoore makko paw, o wi'i o nantaa ko aduna noddata mo kon. O yahi ɗaɓɓitoygol laakara. O ɗaɓɓiti laakara, kala laawol ka laakara rewetee heɓee, o ɗaɓɓitanno laakara haa o hendi laakara. O payi. Ɗum ɗo ko janngirten ɗum, ko ko Ibn Qanim ɓe maaki kon ka Mujamu Sahaba, wonde ko yen eto haa waywa ɓe'e. Sonnaaɓe men ɓe waawa sonnaaɓe ɓe'e. Cuuɗi men ɗi waawa cuuɗi ɓe'e. Ɓe wi'i, "Tashabbahu bis salihina in lam takunu mithlahum, fa inna tashabbuha bil kirami falahu." Ete nanndugol e moƴƴuɓe ɓen. Hay so wonataa ɓe tigi, etagol nanndugol e moƴƴuɗo ɗum ko maloore non. Ko ɗum jannginen ɗo, naa haawagol to wi'a, "Awa o kadi wakkilino." Naa ko wakkili ko yoɓete ɗum. Ko en eti enen kadi wakkiloɗen sika ko wakkili. Enen kadi etoɗen faaɗinen noppi men ɗin gaa e ko aduna noddata en kon. Etoɗen enen kadi ɗaɓɓiten laakara e laawi ɗin fow. Ɓay ko ɗum o ɗo wanno so manta haa jooni men wi miɗo weltanii mo. Ɓe wi ala yamini rakibi, ka senngo ñaamo yahugol minal Madina, immorde e Madina al Munawwara, ila Makka, hara ko yahugol Makka al Mukarramati, jabalun no ɗon ɗum fello, akhdaru asufo, ngo tata hoore mum fof no hecci. Si ɗa iwi Madina, eɗa yaade Makka ka senngo ñaamo, fello no ɗon, fello ngon no njanɗi, e ɓe inna ngo Jabalu Warqan. Fello ngon no njanɗi, dow ton fof no hecciɗi. Wo takko ɗon, wo nadiru dura, ngo tata ko heccuɗungo, ɗaatungo, fotungo, hay ndarde. Sa haynike fello ngon, a tawa no foti, no hecciɗi, paysage on no laaɓa ka ngo woni ɗum. Ɓe inni ko waariful awdilal, ko tata no juuti ɗowdi maggo ngo. A aray ɗuwoɗa e ley ɗowdi maggo ngo, no waɗi ɗowdi no juuti moƴƴa non, no yaaji. Yud'a, woyngo nodde Jabalu Warqan, ko Jabalu Warqan ngo wiyete, fello haako ngo. Ko non ngo noddirte. Wa kana yaskunu hadha al-jabal, wo no hoɗuno, no laatino hoɗunooɓe ngo fello ɗo, batnun gorol, min butuni qabilati Muzayna, jeyaaɓe gorol, jeyaaɓe ɓe Muzayna. E hannde en janngiino An-Nu'man bun Muqarrini al-Muzani. Ɓee ɗo non ko ton iwi ari hoɗi ɗo. Si innaama batn, ko ɗum ɗo ɓuri fanɗude ko wiyetee qabila. Qabila, si innaama gorol, qabila, ɗum no njanɗi. Si innaama batn, ɓee ɗo no fanɗi, bi maana ko gorol iwngol e ɓee ɗa. Wiyetee batn, ɗo na reedu de. Ha? Jeyaaɓe Muzayna, nde anndi no en janngiino fii e Nu'man ka. Ko wonno laaminooɗo Muzayna. Ɓenni fi shi'bi min shi'abi dhalika al-jabal. No jeya wo e nder jooli, e joolol jeyaaɗe e jooli ngon fello ngol ɗe Jabal Warqan ɗo, al-qaribi min Yathriba, ko ɓurɗi, jooli ɓurɗi ɓattorde Madina ɗin, wulida, jibina ɗon Abdul Uzza. O wiyeteeɗo Abdul Uzza bun Abdul Nahami al-Muzaniyu, li abawayni faqirayni. Ko baabira, neene e baaba miskinaaɓe ɓe alaa e fus, ko ɓe jibinno oo ɗo. O wi ko Abdul Uzza ɓe innunoo mo, ɓe innitiri mo sanamuuru njanndugo. Allata wal Uzza. Ko ɗum si Nelaaɗo yii mo tun ɓe inni bal Abdullah. Ɗo hay sansugol innde no selli, si tawi innde nden conforma e innde Islam nden. Sansugol innde nden. Ko Abdul Uzza wiyeteno maccuɗo sanamuuru njanndu ndun Makka. Nelaaɗo maaki, "Bal anta Abdullah." Ko Abdullahi wiyeteɗa. Nani? Ko ɗum waɗi si ko Abdullahi o wiyete kadi innde sakkitorde. Ko ɗo jibinano, tawi neene makko alaa fus, ɓen makko alaa fus. Hay huunde. O wi, "Wa qad kana miladu," laatinoke jibinegol mo, qubayla matla'i nur, takko feeñugol annoora on fi Makkatal Mukarrama, Makka, bi zamani yasiri, e dow tan seeɗaajo. Jibinegol oo ɗoo ko atto nelegol Nelaaɗo. Ay qubayla ko qaribu zaman. Takko no ɓattondiri moƴƴa qubayla. Ko takko nelegol Nelaaɗo kanko o jibina e o nokku ɗo Jabal Warqan, o kumpayku. Gayra ko wona tun anna yadal manun, junngo mayde ngon, ma labithat, ngo ñiiɓaali, an ikhtaramat walida tifl, nde ngol warunoo baaba kumpay. E ko ɗum waɗi, dara ko yanga no wiya men ko fii ɓiɗɗo an on jooni men, ko ɓeynguure an nden aaninimmi, ta jaɓu ɓe ɓe aani. Ɓe yo ɓe aaninire ka joom men wi'no wondema ɓe, "Innama amwalukum wa awladukum fitna." Ka ɓe woni fitna, ɓe yaltinte diina ɗon, yo ɗum aanine. Kono ta aanine no ɓe wuurira. Joom men haa hannde a tawi goɗɗo ka hoore leydi si na doranay marsike makko. Ka enen o mo yawtuɗen ɗo, Rabi'atu bun Ka'bi. Nde o yawno Nelaaɗo maakani mo wonde, "Rabi'a, toro lan goɗɗum." O miijiti, o alaa jawdi, o alaa suudu, o alaa ɓeyngu, o alaa e fus. O wi, "Ko adi mi toro jawdi, min kam mi heɓa ɗum ɗo fuu." Kono wi, "Hee, Allah on no ƴettani mi garanti arsiki. Forcé le arsiki an on aray lan. Ko adi mi toro laakara ko mi ƴettanaaka garanti kon." O yahi o tori ɗum. Nelaaɗo maaki awa ɗuɗɗi juulugol. O yahoy o wonti jeyaaɗo e patron ɓe ɓen, ɓay hari o ƴetti, o faami joomi men waɗanay. Joomi men ƴettani garanti arsiki on. O ƴattiri en dewal ngal. E wallini dewal e yahi ko ƴettani garanti. Ay neɗɗo si tawi ɗo nene o e ben o, jooni hay o jibinaaka nen ben makko feƴƴini. Hein? Almusani, wa huwa lam yadruj ba'du, hari o waawaa taw yaade. Ko ben makko feƴƴinta, hari o waawataa yaade. Acci kan nene mum kadi. Jooni ɓurti wonde kadi alyetim. Hein? Ɓeyni fatahalafa alayhi lyutmu. Wo ari kisan jaati mo alyatima yagal ngal wal faqre basal ngal, ko ɗum wiyetee adab. Ari woni, ɓe woni jaati. Anndi hari taw nene makko e ben makko ko baasa, kono hari no hakkindi ɓay baaba no woodi ka. Jooni noon ben makko kadi maayi, ko jooni noon baasal ngal ari ɓe woni jaati. Alyatima yagal ɓe woni ne, ɓe weldi noon jooni ɓe naɓidi. Eyi, ko ɗum adab on, ko ɗum hollata. Ɓen lakinnahu kuntum, kanko kana o laatanino, kana laatino li tiflil yatim, wonande kum paykun alyatima on alfaqiri baasu, ammun bappiraawo, ala hazzin no mari geɓal kabiri mawngal, min wafratil ghina, immorde margol jawdi. Tawi kono emo mari bappa marɗo jawdi moƴƴa noon. Bappa makko no mari jawdi buy, wa bastatil ayshi, e nguure yaajude. Kono o anndaari problème o, bappa makko kadi alaa ɓiɗɗo. Ndaare jooni men ko gere kadi. Jooni bappa makko no mari jawdi haa Allah o kaal ɗum ɓiɗɗo. Mawɓe makko alaa goɗɗum jibini, ben makko maayi. Ɗo bappa makko heɓi occasion, anndanaa bappa makko heɓi occasion, ko kanko heɓi occasion fii yo neeka moƴƴi. Si tawi ben makko kanko darani. Ɓenni, walam yakun li ammihi haada. Laatananooki bappa makko oo ɗoo waladun ɓiɗɗo, yuzayyinu hayatahu, kono cuuɗa ngurdam makko ɗam. O yi, innama, yani, almalu wal banuna zinatul hayati dunya. Ka ko cuɗaari, ɓiɓɓe koko nafitore yaytu wi'e kaare ɓi ɓiɓɓe. Hay ɗum kadi ko hari. Goɗɗo suus cuɗitorde jooni. Jooni a yi'ay ɓiɓɓe ma no waɗa dégâts ji mon ni ko ɓiɗɗo ma tun fiira. Ay da goɗɗo an. Ko ɓiɗɗo mon ni, na dey. A daasay woni. Si woni ka juulirde anndaɗa, ko a karamokoojo, ko imaamuujo, ko jannoowo, ko mokoba. Ɓiɓɓe mum ɓe ñande on no nannga toon no viol no opéri no lanci magasin. Ɗa yiɗi ne ko ɓiɗɗo ma. Ay, ɗa cuuɗitorde o ɗo an kadi mum. Pes. Hay ɓaawo ɗo fewndo ɓiɓɓe rondotono dolle leɗɗe njalli. Iɗa yiɗi inde ko ɓiɗɗo ma ni bete. Ka, o jooni goɗɗo suusta ɗum. Idan hari o alaa ko cuɗindira ngurdam makko on. Ɓiɗɗo ko cuɗaari ngurdam. Ɗum na yo jama on ƴettu ɗum watta ɗum laakara. Aw aqiba, ma aw aqibu ma ɗum lonto, yarithu amwalaw mono rona jawde makko ɗo. O alaa ɓiɗɗo ko cuɗana mo aduna on, o alaa kadi ko acci ɓaawo so o maayi ko rona jawdi ndi. O alaa. Fa uli'a bibni akhi, o yiɗina ɓiɗɗo koto makko as-saghir toso kon. Wa anzala, o werni mo, ma o jippini mo min nafsihi e hoore makko, wa malihi e ka jawdi makko, manzilatal waladi, ka baabaajo jippinta min abi, ka baabaajo jippinta ɓiɗɗo min abi immorde ben makko. O aro waɗi mo ka wonki makko taw. Wasi ko kanko jibini. Jawdi ndin, paykun kun fewjira e jawdi ndin wasi ko kañum ko ben mum tigi jeyi. Kono yiyay ko ɗo kun sortoto, kun hendo leegude ɗiɗi kun naata Islam. En attay ɗo. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Aɓe. Bismillahir rahmanir rahim. Dul bijadayni. Ɓeni Abdullahi Almuzani ko no wiyete. Laqad nadati dunya, ko haqiqa aduna on nodduno dhal bijadayni. Fa asamma udhunayhi, o faaɗini noppi makko ɗin, an sama'i aswatiha, ga e nanugol hito aduna on. Wa aqbala, o fewtani alal akhirati, e laakara, o yatlubu, ay mo ɗaɓɓita laakara, min kulli sabine, kala laawol. Ala yamini rakibi, ka sengo ñaamo setotoɗo minal Madina, iwruɗo Madina, ilal Makkatal Mukarrama, are mo yaade Makka, jabalun, no ɗon fello, akhdaru sufu, heccuɗungo hoore mum, nadiru dura, bi mana ko heccuɗungo kañum kadi labango, yooɗungo, warifu dhilal, yaajungo ɗowdi, yud'a, hingo nodde jabala Warqan, fello Warqan ngon. Wa kana yaskunu, laatino no hoɗi hadal jabala e ngo fello, batnun, gorol, min butuni, immorde e gori qabilati Muzayna, gori Muzayna ɗin. Fi shi'bi, no ka joolo ɗon, min shi'abi dhalikal jabal, e nder jooli ngon fello ɗon, al qaribi, ko ɓattori kon, min Yathriba Madina, wulida, ko ɗon jibinano Abdul Uzza bun Abdul Nahami al Muzani, li abawayni faqirayni, wonande nene e baaba wasuɗuɓe ɗiɗo. Wa qad kana miladuhu, laatino jibinegol mo ngol, qubayla matla'i nur, ko takko ɓantagol annora on, fi Makkatal Mukarrama, Makka, bi zamani yasirin, e dow tam fanɗude. Gayra, ko wona tun, anna yadal manun, no jungo mayde ngol, ma labithat, no ñiiɓaali, an ikhtaramat walida tifl, nde warno baaba pay kunkun Almuzani. Wawwata e kanko lam yadruj, o wawaali taw yaade baadu. Fatahalafa alayhi al-yutm wal faqru, basal ngal welde e makko kañum ma e alyatima yagal ngal. Lakinnahu, kon tun kanko, kana latanino li tifli pay kunkun alyatimi, alyatima unkun, alfaqiri basu kunkun, ammun bappirawo, ala haddin e dow ngalu, kabiri mangu, mina wafrati morde e ɗuɗugol al ghina ngalu. Wa bastatil aishi e yaajugol nguure. Walam yakun li ammihi hadha, hari laatanaki bappa makko o ɗo waladun ɓiɗɗo, yuzayyinu hayatahu, mono cuɗa ngurdam makko ɗan. Aw aqibun, ma ɗum lonto, yarithu amwalahu, mono rona jawdi makko ndin. Fa uliya bibni akhihi as-saghir, o yiɗina ɓiɗɗo koto makko toso kon. Fa anzalahu, o jippinimo, min nafsi, ka wonki makko, wa mali, ka jawdi makko, manzilatal waladi min abi, nokku ka babajo jippinta ɓiɗɗo mum. Wallahu ta'ala a'lam. Amang, rewɓe ngoɗo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babul hiba, dambuga yewtayngal fi dokkal. Wa fi no ɗo khamsatu dawabit, dottande joyi. Ad-dabitul awwalu, dottande aranere nden, shurutuha sab'a, sartiji mun ɗin ko jeɗɗi. Woni an takuna, ko nde okko laato min jaizi tabarru'i, sellowo okkugol. An yakuna alwahibu, nde okko laato mukhtaran, suɓiɗo, ghayra hazilin, na forsaɗo, na waɗɗo samakal. An takuna libatu, dokkal ngal laato, mimma yasihu, konko no sellata, al intifa'u biha, ko nafitorte. An yakuna al mawhubu lahu, nde tata okka ɗon nde laato, mimma yasihu tamliku, sellowo jeygol ɗum. No jeya mo an yaqbalaha, nde o jaɓirta ɗum, bima yadullu, konko no tindina alay dow mum, urfan, urfon. An takuna munajjazan, nde wonata ɗon e ɗon. An takuna ghayra muaqqatatin, hara wana ko waqintina. Wallahu ta'ala a'lam.